Jam hiiri mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Mbela Hetto Mbela. En ngari haa hannde jokkude ɗo yeewtere nde ngonnoɗen e dow mum. Deftere musidɗo men, Ceerno Idrissa Alpha Sow, wiyeteende Keerol nder ngesa. Tawi jooni naatten ɗo koye rogere ɗiɗaɓiire. Noon ko heen paaɗen, so Allah jaɓi. Jooni kam goram Kodda ummiima leydi Mauritanie, waɗi e ladde seekoo mi naata. Kodda ɗanniima goram. Koye ɗum paaɗen jooni so Allah jaɓi. Ɗo werla o dañi werla mum haa feewi, o darni mo, o ñifi machine o. Apprenti uddiri damal, waɗi cippel, dari e leydi. O wi, "Banndiraaɓe, en njettiima ɗo paanoɗen. Jippiiɗo fof yo reeno hade yejjitde kaake mum. Mbaɗte hakkillaaji kadi, hoto on paayondirde e bagasuuji mon. Sakusuuji nannduɗi nani heen." Kodda diwi, dari e leydi. O weñi haa o yehi sakos makko. O jaggi e bakkol, o fooɗi. O liggi mo e walabu, o yalti garage o. Garage o ko mawɗo. Werlaaji ummotooɗi e nder leydi ndi e ummotooɗi e leyɗeele catiiɗe ɗe fof ko ɗoon njoofata. Ko ɗoon kamɓe fof ɓe njippinta yimɓe maɓɓe. Ko ɗoon kadi ɓe njolnata woɓɓe faatuɓe e gure nder leydi ɗe walla gure gonɗe e boowal leydi ɗe. Kigali ko wuro toowngo, ngo darii koye dow kaaƴe toowɗe. Ko kanko woni wuro laamorgo leydi Rwanda. Laamu Rwanda ina liggii leydi mum, gure maɓɓe ko peewnaaɗe haa peewi. Laabi berkaaɗi haa ɗaati, ɗi keertoraa puɗi kecci jooɗɗi, puɗi ɗi caayaali ponndaaɗi haa poti, njeesa haa ɗaati. Hay ñaamde so saamoriima e leydi e nder mbeddaaji Kigali, aɗa waawi hoccude ñaama, sabu no ɗi mbayi laaɓde. A yiyataa hay huunde ina weddaa e leydi walla ina saami. Ɓiɓɓe leydi ɓe ko nehiiɓe, hormiiɓe laaɓal mumen e laaɓal nokku mumen. Hay gooto jaɓataa haaɗtaade wuppitee leydi walla deelde ndiyam tufmuɗam e mbedda walla ruufde heen kurjuru. Kala ko neɗɗo yiɗi weddaade, o nawa ɗum haa to jinnde, o waɗa ɗum e nder baridde jinnde uddotooɗe. Ko laamu ngu e ɓesngu leydi ndi fof ndenndi heen yiɗde. Ko ɗum saabii golle ɗe cattaani. Ete kamɓe fof ɓe njiiriima heen koye maɓɓe. Ɓe teskiima gila ɓe kiilni laaɓal kuuɓtidingal leydi ndi, rafiiji keewɗi majji, ɗi natti yiyeede, ɗi natti naneede e nder leydi ndi fof. Kamɓe kam ɓe njenanaama laaɓal ina jibina cellal. Kodda ina sawndii e laawol mawngol, ngol lampaaji toowɗi, leerɗi, ina cati ɗum banngeeji fof. Omo yaka haw soyni gorko ina darii, o fayi mum. Kodda yetti, salmini gorko o, o wi, "Miin dey ko mi koɗo e leydi ndi, ko jooni njettiimi ɗo e wuro ngo, njiilotoomi ko ɗo mbaalmi haa subaka." Gorko o bismii mo, ɓe naatoyi nder galle. Gorko o uddiri suudu mum, ɓe naati. Kodda wakkiti sakkos mum joƴƴini, heɓi mbertu jooɗi. Kodda e njaatigi mum njokki calminaali e naamne. Njaatigi o wi, "Holno banndiraaɗo wiyetee?" Kodda heɓɓiti wi, "Mbiyetee-mi ko Kodda Dia." Njaatigi makko wi, "Miin ko Buubu Dikko." O heɓɓiti koɗo konko njaatigi o, o wi, "Holto Kodda Dia jeyaa?" Kodda wi, "Njeyaa-mi ko leydi Mauritanie, hirnaange Afrik." Eey, aan kay ka banndiraaɗo, min ko leydi Mali mi jeyaa. Buubu holli Kodda lootorde. Kodda naati looti, arti. Buubu ɓallini hiraande, ɓe kirti haa ɓe ngayni, ɓe njokki yewtere. Kodda fellini Buubu ɗo rewi e ɗo rewda gila ummii Murtani haa yetti ɗo. O anndini njaatigi makko ko e ɗanngal o woni, ko o jiilotooɗo tan, kadi o alaa happu, ko ma o yiir tan. Buubu haalani Kodda kañum ne no ummorii leydi Mali haa no naatiri e leydi Ruwanda e no dañiri golle ɗo e Kigali, nden o felliti jooɗaade ɗo. Buubu gollotoo ko e yeeyirde mawnde, yeeyoore ko faati e kuutorɗe karalle kese. Ko yeeyirde ɓurnde mawnude e nder Kigali, yeeyoore ko faati e ɗeen geɗe. Kala ko neɗɗo ronki dañde jeeyirɗe goɗɗe ɗe, so arii ɗoon, ina hasii o taw ɗum ɗoon, ko wayno ordinateur-uji jooɗotooɗi, ordinateur-uji belneteeɗi, juppirɗe e ɗereeji, loowirɗe ɗereeji e ordinateur-uji, noddirkon, carte ngaandiiji e geɗe goɗɗe haa keewi, beeɓtinooje nguurndam aadee. Ko Buubu reenata yeeyirde nde. Joom galle o ina totti mo ɗoon suudu e takko yeeyirde nde, ko heen o hoɗi. Buubu fuɗɗiima ɓooyde ɗoon duuɓi 9 ko naati Ruwanda. Gila o naati leydi ndi, ko ɗo e Kigali o woni, kadi ko e nde yeeyirde o gollotoo. Buubu ina anndi wuro ngo no feewi, ko noon kadi o wayi anndeede e makko. Annduɓe mo ɗo ɓe fof ko Dikko o noddirta mo. Omo faamondiri e joom galle o no feewi, on kadi ina hooli mo kaaɗtudi. Gila Buubu naati e ɗe golle, hitaande fof so ƴetti pofte makko, ko gollinoowo mo e hoore mum waɗanta mo njoldi o hoota leydi Mali, yeeyde koreeji makko. Cuddiiɗo makko e ɓesngu makko fof ko wuro maɓɓe ngoni. So o yehii, o wona toon haa pofte makko ngasa, o jola, o arta, o ɓamta golle makko. Kodda e Buubu kiiri yewtude elle anndondirnooɓe ko ɓooyi walla jiiduɓe ɗo ɓalli. Kodda naamnii Buubu so golle ina keɓoo ɗo e wuro ngo. Buubu wii, golle dey, so tawii a labaaki walla a yawaani, ma dañ kam ɗo njagguɗaa. Kodda wii, miin kay mi yawaani hay dara, ko yo mi dañ tan ɗo ndawmi. Buubu wii ɗum sattaani, ma en ƴeew so Geno haaji. Miin ni tawɗaami ko e laawol. Ko mi poɗɗo yahde wuro amen Guurti fodde lewru. Joom galle o ina sokli lomtotooɗo mi ɗo haa mi arta. So dawii janngo, ma mi haalan mo haala ma, so on kawrii, lomtoɗaa mi ɗo. So mi artii, njokken njiilaw goɗɗum. Janngo e mum, ndeen gollinoowo Buubu o dawi, Buubu tawoyi mo biro makko. O yetti, o honngi damal, o yamiraa o naati. Buubu salmini mawɗo mum, jooɗii. Gila Buubu fuɗɗaaki haalde hay dara, mawɗo wii, Dikko, mi soodi biye ma de, haa janngo so mi fayii e dawde, mi reworo toon, mi ƴettana mo. Ko faati e golle ɗe noon, suka mo mbaddunɗaa mi mbela ina lomto ma ɗo haa ngartaa o, tawmi ko dañɗo golle bannge goɗɗo, kono mi halfinii sehilaaɓe am wonɓe jeere ɓe, mbele ɓe ndañana men toon jiilorooɗo golle. Buubu wii, ko ɗum ni njinnoomi haalande ma. Won suka gooto koɗo joftiɗo am ɗo hanki jamma, ina ɗaɓɓiti golle. Mi haalanii mo noon, aɗa sokli gollotooɗo ngam lomtoo mi haa mi arta. Joom galle o wii, holto woni? Buubu wii, omo woni ɗo suudam ɗo. Joom galle o wii, noddu mo ara, njeewtiden e makko. Buubu ruttotii suudu mum. O tawi Kodda ina jiimi e deftere, ina jannga. O wii Kodda yo ar, gollinoowo mo ina yiɗi yewtidde mum. Kodda ummii, rewi e makko. Ɓe njetti, Kodda salmini, Buubu fooɗani mo siis, kamɓe ɗiɗo fof ɓe njooɗi. Joom galle o wi, "Bisimilla ma e wuro amen ngo." Kodda moosi. Joom galle o wi, "Holno mbiyeteɗaa e holto ummoriɗaa?" Kodda heɓɓiti wi, "Mbiyetemi ko Kodda Dia, njeyami ko leydi Mauritanie." Joom galle o wi, "Min ko Abdoul Sina. Hol golle ɗe njiilorɗaa?" Kodda wi, "Golle ɗe keɓmi fof, ko mi ɗanniiɗo tan, mboɗo yiiloo ko ndañmi." Joom galle o wi, "Min mboɗo sohli gollotooɗo. Golle ɗe ko deengol galle o e ko woni e nder galle o ko fof, gila e marchandise haa e werlaaji ɗi. Golle ɗe noon nduumoroo tan ko lewru. Haa ɓura laaɓande ma tan ko ngam lomtaade Buubu haa guurti mum ma ngasa." Kodda wi, "Mbaasi alaa heen, mbiɗo waawi waɗde golle ɗe." Abdoul haalani Kodda holno foti o yoɓata e golle ɗe e kala lewru. Ɗum hawrani Kodda. Abdoul wi, "Kodda, addanam kartal ma d'identité." Kodda naatni junngo e poos, yaltini kayit mum juddu, weeɗi mo. Abdoul moosi, wi, "Mboɗo yenana kartal ma d'identité ko ko majji." Kodda deƴƴi, haalaani hay dara. Abdoul wi, "Ma mi ƴeftu heen natal, mi tottin ma yummaajo o." O yeeƴi e Buubu, o wi, "Buubu, yaadu e Kodda, kollaa mo galle o, nganndindiraa mo e gollotooɓe ɓe, pamminaa mo golle ɗe no njaarata." Kodda e Buubu ngummi, ndeggondiri, ɓe njalti. Buubu soorni Kodda gollorde nde. Ɗo ɓe ngari fof, Buubu anndondiri Kodda e gollotooɓe ɗoon ɓe. Gooto fof, o haalana Kodda hol no oon wiyetee, no yettetee e gollal mum. Ndeen ɓe njiidi gollotooɓe ɓe fof, Buubu holli mo magasinaaji ɗe kaake ɗe moftetee, o holli mo cofle werlaaji ɗi, o holli mo dame ɗe fof. Ñande heen Kodda fuɗɗi golle. Kanko e Buubu ɓe ngondi ɗoon balɗe nayi, hawri pofte Buubu puɗɗitiima, Buubu joli e ndiwoowa ka weeyani Mali. Nde Kodda ummii Muritani, o rewi e leyɗeele keewɗe, o woni e gure keewɗe, kono ko ɗo hakkille makko ɓuri jaggude. Ko dañi ɗo ko e Kigali ko, alaa fof ɗo dañi ɗum. Kigalinaaɓe njaɓɓi mo, teddinii mo, o dañi golle omo golloo, etee ɓe gollotooɓe fof ina korsini mo, ina ndokki mo fodde makko. Balɗe seeɗa ɗe woni ɗo e Kigali ɗe, njejjitinii mo caɗeele ɗe hawrunoo e laawol ɗe fof. Wuro ngo arnoo fof, o dañi ɗoon caɗeele ɓurɗe sattude e ɗe o hawrunoo ɗe. O watti miijaade mbele ladde nde fof wonaa hono nii wayi moƴƴi. Heen sahaaji, ɓernde makko bona, haa nimsa jolana mo, nimsa ngal ɗanngal ngal o jooɗtoronooki, o heɓanooki. Kodda meeɗaa ɗaanaade haa hoyɗi ma ɗanno. Ɗanngal meeɗaa yantude jewte makko. Ɗanngal makko koko betti mo. Hay kanko o anndaani holno ɗum addi hakkille makko. Ñande njeñcudi baccalauréat yaltata, o soodi jaaynde wonde doggol yawtuɓe kawgel ngel. Omo jiimi e inɗe heɓɓe seedantaagu baccalauréat ɓe. Omo janngira gite ɗe inɗe ɗe o anndi joomumen, sabu ɓe njanngidiino e duɗe gadane ko adii nde omo yaltini école. Kodda ina miijoo o waadunoo e nde haralde, kala ko ɓe naamndunoo ko kanko adotoo jaabaade, kala ko tehnooɓe ko kanko tehtannoo. Kawgelaaji maɓɓe fof ko kanko daɗatnoo. Kono hannde kamɓe fof ɓe piilaama, ɓe mbakkiima, ɓe keɓi seedanfaagu maɓɓe Seedanfaagal maɓɓe gadanal e duɗe jaaɓi haaɗtirde, ɓe keɓi coktirgal coktowal dame duɗe toowɗe, ɓe tonngitiima. Kamɓe ɓe mbaawi jokkoyde jaŋde maɓɓe e fannuuji keewɗi, kono kanko Kodda o heɓaani hay dara, o dañaani hay huunde. Alaa, won ko heɓi, sabu omo anndi ko ɓe nganndi ko walla ko ɓuri ɗum ni. O janngi, etee ko kanko janngini hoore makko, e yiɗde makko, e pellital makko, e ballal Geno, e duwaaw jinnaaɓe makko, rokki mo ko o dañi ko. Ɗee inɗe ɗe Kodda jiimi, heewɓe heen taani ko haalanii mo nguurndammeeje mumen. Jinnaaɓe mumen ɓooyaani hay dara ko ngari ɗo. Won heen ni ko laamu ngu e hoore mum ittoyi ɗumen leyɗeele goɗɗe, addi ɗumen ɗo, hokki ɗumen koɗorɗe, feewni ɗumen kayitaaji, sukaaɓe mumen naatna ekkolaaji laamu ina njannga. Kodda seeraani e ɗii miijooji haa Waadere wiyi e ɗerol ngol o jiimnoo ngol pat, o anndaani to nde ummii. Nde yalti ko yitere makko ko ngonngu, ɓernde makko ko ko metti, ko waɗa ko ina muusi, haɗeede hakke mum, loppiteede ko jeyi, tottee mo jeyaa, ɗum ina muusi. Kanko Kodda, jibinaaɗo e ndii leydi, baam makko jibinaa e mayri, taaniiko kadi jibinaa e mayri, o haɗee kayitaaji mayri. Mo baam mum ari ɗo hanki tan, tottee, ɗum alaa ko foti muusde. Saabii ɗum ko ɓe ngonaa gootum, hay guri ɓalli maɓɓe njiidaani. Laamiiɓe ɓe mbii ko ɓeen ɓe ɓuri jiidude, ko kamɓe ndenndi guri ɓalli, ko ɓeen ɓe njiɗi fooɗtude mbele ina ɓeydana ɓe keeweendi, mbele eɓe ndaña doole. Ko ɗoon Kodda felliti yiiloyaade seedanfaagu, ko ɗum naamnii fof ina jarani mo. Ko ɗum addani mo ɗannaade. Ko nii ɗanngal makko ardi. Kodda woni e golle ɗe ina golloo. O woowondiri e gollotooɓe ɓe fof. Heen mo njiiduɗaa mo fof, cikkataa ko kamɓe mawnidi walla pijji gila ko ɓe sukaaɓe. O naati e golle ɗe fof, o faami ɗe haa ko ɗoon tan o waawi haaɗde. Golle makko natti haaɗde reende galle o tan, o watti wallude ɓe e geɗe keewɗe. Abdul Sina yii golle ɗe Kodda gollotoo e galle he o, teskii e makko softeende mawnde, yaajeende, hakkilantaagal, muñal e caasal. Subaka gooto, Abdul tawi Kodda ina joñca werla e nder jofnde werlaaji galle o. O fadi haa Kodda jippi e werla o. O wi, "Kodda, e haɗa waawi dognude werla?" "A meeɗaa kam ɗum haalande." Kodda wi, "Ina woodi. En meeɗaa ɗum haaldude." Abdul wi, "Ɗum ko huunde moƴƴere. Meccal kala ko mbaawɗaa heen ko ɓeydaare." Kodda woni ɗoon haa Buubu arti. Kanko e Buubu ɓe ngondi ɗoon yontere. Subaka gooto, Abdul noddi ɓe kamɓe ɗiɗo fof. Nde ɓe ngari, Abdul yetti ɓe kamɓe ɗiɗo kala e golle maɓɓe baɗɗe faayiida ɗe ɓe mbaɗa e galle o ɗe. O waɗi njettooru keeriiɗo faade Kodda. O haalani Buubu darnde nde Kodda darii e galle o, kam e golle paayodinɗe ɗe o golloroo ɗoon ɗe. Abdul wi Buubu, "Jooni tawde a fooftiima, ƴettin golle ma. Kodda, aan addanam permis ma ɗowirɗo werlaaji, mi tottu ma gooto e werlaaji galle ɗi, njokkaa gollaade ɗo." Kodda wi, "Mbiɗo waawi dognude werla, kono mi alaa permis dognirɗo. Ɗum ni ene jeyaa ko haɗnoomi haalande ma wonde mbiɗo waawi dognude." Kodda felliti haalande Abdul fof. O wi, "So a yii ñande naamndiɗaa mi kartalam dantite, mi tottaani ma, ko mi alaa. Kartalam majjaani, ko mi meeɗaani heɓde kartal dantite e nguurndam am." Kodda haalani Abdul gila nde yaltina école, sabu waasde ɗum addude njillu keso, haa no jokkiri jaŋde mum e ballal Ceerno Joob, no yaari collège joɓateeɗo, golle makko saret mbabba, golle makko keestotooɗo njoldiiji kaar, no janngiri dognude werla, no ummori leydi makko Mauritanie haa o yetti Kigali. Fof o filli no yaaruno, hay dara o diwaani heen. Abdul e Buubu ina keɗi haa Kodda joofni. Abdul wiyi, ko adii ko fof, alay sago pewjen no keɓirɗa kayitaaji, sabu aduna hannde o, so a alaa kayit, way kono alaa ɗo njeyɗa, alaa no keɓtinirteɗa, ete hay gooto jogataa cuusal e hoolaare jokkondirde e ma. Geɗel gonngel ngel, so a alaa kayitaaji, wonaa golle fof mbaawɗa gollaade. Ndeen noon, feeram ko halfinde ma sardiŋ am. Mbiɗo jogii sardiŋ e nder gallam ɗo koɗmi ɗo. Mbiɗa aawi heen ɓesnooje, kecce e leɗɗe goɗɗe. Kecce woni lijamaaji. O wi mbiɗa aawi heen lijamaaji e leɗɗe goɗɗe. So tawii ina hawran ma, ngara ngona ɗoon, aɗa roosa leɗɗe ɗe, aɗa reena ɗe. E nder oon tuma ngonen e yaa ngarta jiilugol kayitaaji. Kodda wi, min mi yawta hay gollal gootal. Gollal so tawii tan wonaa gollal kaɗangal walla ngal moƴƴaani, mi hirtirtaa ngal. Kala gollal ngal ndañataa ko cuuroriɗaa, aɗa foti ngal teddinde. Abdul wi, ndeen noon yaa heblo. So mi arii e ñaltoyde njaaden galle. Nde Abdul yalti biro mum tuma ñaltol, tawi Kodda ina fadi ɗum damal yeeyirde. Kodda joli, Abdul riiwi werla haa damar galle mum, kañum e Kodda njippi. Ɓe naati, Abdul anndondiri Kodda e yimɓe galle mum, cuddiiɗo mum, sukaaɓe mum, e gollotooɓe ɗoon woɗɓe ɓe. Kamɓe fof ɓe mbismii koɗo maɓɓe Kodda Dia. Bottaari ɓallinaa, ɓe ngotti haa ɓe ngayni, Kodda holla suudu mum heɓtoyi toon. Abdul kañum jokki haajuuji mum goɗɗi. Hedde kikiiɗe o noddi Kodda, o holli ɗum sardiŋ o. Kodda fuɗɗi golle mum kese. Janngo e mum, Kodda dawri laɓɓinde e ŋarɗinde sardiŋ mum. Kodda remi kuɗooli ɗi coklaaka ɗi fof haa laaɓi. O fitti kaakooli camminooɗi ɗi, joorɗi e kecci. O fonnditi caɓe leɗɗe ɗe fof haa poti. Kanji fof ɗe njogii saayaande wootere. Kodda dartini diggitaaji puɗɗinooɗi yande, o feewniri boli ɗi, o yaaccini ɗi haa ɗi njaaji. Sardiŋ ñaanti haa wayno jam. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, oɗo kaaccen haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.